Horejo laamu leydi Burkina Faso Captain Ibrahim Traoré yottake yamai laamorgo leydi Niger gama yaltirki hawrinde nde ardibe lesde tati gonde yebre Sahel. Lesde den tati de sojaen laamoto malla konyanko'en kawtude Niger, Mali, Burkina Faso be ngadai hawrinde de lesde mabbe de hen bawo lesde Burkina Faso e Niger hautande Mali wurtake daga kautal lesde hirnangere Africa ECOWAS malla CEDEAO. Ujuneje yimbe ni tabbi horejo laamu Burkina Faso on Captain Ibrahim Traoré jippido ha dandal jippaki piroje asamanji wuro Yamai. Ibrahim Traoré onni o hebi tabbaki gila ujuneje ummatore leydi Niger nonnon bo horejo laamu leydi Niger on Abdurrahman Chani anko tabbi horejo laamu Burkina Faso on to be ardotiri. Kautal lesde Niger, Mali, Burkina Faso ni no wadai hawrinde mudum Yamai lamorde leydi Niger ti taw wakkatire ko kautal hirnangere lesde Africa ECOWAS malla CEDEAO wadata hawrinde mudum Abuja. Kanjeni lesde Niger, Burkina Faso e Mali andini wurtaki gila kautal lesde hirnangeje Africa nonnon bo be ta'i sobiraku dum be ngadata e lesde hirnangere musamman ma Faransa lamindi lesde de hen to jonin nan be koci tani lesdi Raja inanta Turkiya e Iran. Ibrahim Romodake Kode TV.